rafi on e ko balɗe ɗiɗi tan nde wonno hoddiro kam ko hoddiro o wi Allah hoddiri noon président men o tinnima hen no feewi no feewi eɗen gandi mayuɗo Makka heewani nawtede banggue goɗɗo kono Allah hoddiri ceerno en tintinimo ɗum tan o dari hen darde tinde o yamiri wonanɓe mo toon ɓe jeehi hen ɗo poti yaade hen mbaɗi hen ko poti wadde hen ha hankadi no ardete ni heɓima so Allah jaɓima ɓe gar jamma janggo ɗo Dakaru nde wonno no yaranoni ko noon tan wowno artirede kono fofof kam e tinnare mabɓe e ballal mabɓe ha woni kam janggo fodde 15 hen ina ngara 16 heddiɓe ɓe hajjiyankoɓe heddiɓe ɓe pada ha waktu biyanoɗo mo ɓe gartata o ɓen ngara ina wawi ko hedde minuit janggo ɓe potata yettade Dakaru janggo ko alhamisa minuit jamma jofde aljuma o ɓe potata yettade Dakaru so Allah jaɓi so weeti kadi ɓe ƴettamo toon e avion subaka aljuma o ɓe gaddamo ha Tamba inchallahu taala hawnaki Allah e wonde moƴƴo hawrita e tisbar aljuma o ceerno wi ko ha dental ngal tintira noon andira noon o wi dental ngal ɓe tinino kam heddino ko famnede masala o ɗum noon ko e nder ñalawma he ɗum fahma ceerno wi yettode wodani Allah o wi e so Allah haaji noon hoɓɓe ma ngar ha heewa so Allah haaji ɗum noon enen Madina naɓe gandira ɗen ko gollirde diine men deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e laawol cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu e nder jokkere en ɗam ɗum noon ɓeyden needi ɓeyden tinnade ɓeyden kadi toppitade e alhaaliji ɗi fofof yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah ren yo Allah sembin alhamdulillah